Indan Ibrahim Ramadake salminto e hoɗanki on laɓangal taskaramji amen jemmare nde jowetati lewru tatabru hitande ujuneje ɗiɗi e nogas e tati ko yadata nogas e joweɗiɗi lewru jowe tatabru hitande ujunere goo e temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e jowi nder taskaramji ɗimin taski waddanki on hande e wodi taskara faamu diina maɗa e modibbo Usman Ba Feri Azare. Keɗitoɓe hande min heɓata waddango on kubaruji duniyaru sabu dalilaji goɗɗi ngam non woɗɗe jonde ngam heɗitiggo taskaramji ɗimin taskani on hande. Joni sey mo'itinen jonde gamnanki taskaran faamu diina maɗa e modibbo Usman Ba Feri Azare. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'du ummatore julɓe fulɓe e gonanɗon fu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. En getti jomirawo jomu bawɗejo kewtinɗo en nyalimare hande nde farete yeso e taskara meɗen ɗum faamu diina maɗa. Faamu diina maɗa ɗum taskara ko waddanta en noye andirten Allah meɗen, noye kureten golle meɗen, noye jeyeten jomi en, yone andirten jomirawo, yone andirten kuuɗe dewe meɗen, yone andirten bo ko darani ko wi'ete mu'amalat kuudal meɗen ngal hande e jango. Keɗitotoɗo to hejjitayi taskara faamu diina maɗa e ɗonno wolwayno e dow ko larani bano we'itto kango woni tawhidi anduki jomirawo. En foɗi hadisiol annabijo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum waddi haala julɗe ɗen, ɗum waddi haala tawhidu ɗum waddi bo haala ko larani suumay, ɗum waddi haala sennuki jawdi wiyete zakka, non bo ɗum waddi haala ko darani hijjore. En fuɗɗi hadisiol ngol wakkatire waddi hoore. Hande bo en faana yeeso ɗum hadisiol andangol lollungol ngol ɗuɓɓe fu ko larani ɓikkol men pamaron ma ɗon janga hadisiol ngol e mana jangirɗe maɓɓe. Hadisiol ngol ɗum wiyata baynama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam isdala alayna rajulun shadidu bayadi siyabi wa shadidu sawadi sha'ri la yura alayhi asaru safari wa la ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukubatayhi bi rukubatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakizayhi fa qala ya Muhammad akbirni anil islam. Yebre wonde e gander hadisiol ngol. Kanko sahabojo on hanko woni Umar radiyallahu anhu, sahabojo annabijo sallallahu alaihi wasallam, e mo yecco en ngecca ka lataki yandere de annabijo sallallahu alaihi wasallam e jodi e lamorde muɗum, kanjum woni nokkure nde o joɗoto sahabo en mako ngara filitinamo. Goɗɗo wangonoy min saata rannuki koltal mako danewal, nden bo saata ɓalowki gasajo, gasa mako ɓaleha sitti, nden bo la yura alayhi asarul safar, wi'ayi batte jahagal ɗon to mako, wala ya'rifu minna ahadu, wala bo goto andimo nder amin e nder yimɓe Madina. Ɗo holli wigo to latakeno kanko o garɗo koɗo to lattakeno o andaɗo e gelle, sahabo en andi ummoye, ngam wala mo ɓe anda e nder gelle ɗen. Nden ton koɗo gaɗoyɗo jahangal bo ɗon bo ɗum wi'ay batte jahangal ɗon to mako, ɗum wi'ay bana kosɗe mako jollini, gasa mako ɓoylake, tuundi e ɓandu mako, amma se o wari koltal danewal joɗɗa ɗo ngal loota ngal laaɓi pes
wala goɗɗum ko wangi e maagal ko laarani bano tuundi. Nden bo gaasa maako ɗon ɓalwi sitik bano nanɗo belɗum e mo nder nanɓe belɗum e gelle ɗen. Nden bo wala batte jahangal goɗɗogal hawtaade e maako. Nden minon bo wonɓe ɗon wala anduɓe mo. Koɗo nde wari jooɗii faaki e annabijo sallallahu alaihi wasallam. O tunni koppi maako faaki e koppi annabijo sallallahu alaihi wasallam. O ƴetti juuɗe maako o ɓili dow dawɗe maako. Nden o noddiri annabijo sallallahu alaihi wasallam noddaanu ndu teddinki o ya Muhammad, noddaanu ndu tilimki teddinki mawninki. O wimo ya Muhammad, hey annulaaɗo Allah biyeteeɗo Muhammadu gettaaɗo sallallahu alaihi wasallam, lattiiɗo kayru kalqillahi kullihimi, ɓurɗo takle joomiraawo ɗe puumaaje. So a wi'i joomiraawo ni wala mo mbi'ata to sona annabijo sallallahu alaihi wasallam. Hoddir goɗɗo nasta e juldanko o wi la ilaha illallah, so o wi'ayi Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam o nasta e juldanko. Gama non kanko o cuɓaaɗo, giɗaaɗo, mawninaaɗo, tilimnaaɗo to joomiraawo ɓangiiɗo ceniiɗo. Anen ma firani en, mana ɓuri handuki e meɗen, teddinen mo, tilminen mo, ndaren teddugal maako, ɓurnen mo e dow tagle luttuɗe, mbiyanen mo boɗɗum ko laati wela wooɗa handa fuu en mbiyantaba maako sallallahu alaihi wasallam. Koɗo ƴami o yo annabijo akbirni anil islam, habran ɗume woni juldanku kam? O ƴamimo hunde mawɗo. Juldanku ɗume woni juldanku? Keferaku kan andama, kanjum wonte hubranaki jomirawo, hersuki jomirawo, mana waɗaka mana yeddukimo, waɗaka hokki kuuɗe goɗɗe ɗe kan dayi, yara mbal, jeyna, mbara, wujja, ɗe hanjum wonte kuuɗe geddi. Nden bo waɗaki iddi awul ilahiya, wi ko hanum mayo ɗum jomirawo goɗɗo feere, malla bo wakki zindi kanci wurtaki nder juldanku, wanginana ummatore wi ko e hanum julɗo. Nden bo ko suuɗi e nder ɓernde muɗum ɗum firayi ɗum hantayi e juldanku. Ɗi kanjum woni ko larani mana ko juldanku farti. Kanjum o ƴamatamo to yo annabijo Allah ɗume woni juldanku? O juldanku de an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Ko woni juldanku kam aran arti kanjum woni shaidoɗa, bi ma'ana amma lattoɗa nder saatiɓe wiigo wala jomirawo handi reweki sona jomirawo ɓangiɗo ceniɗo. Ko rewa feere fuu sona jomirawo ɓangiɗo ceniɗo ɗum rewi wala rewa. Rewoɓe kodena, rewoɓe ginnajina, rewoɓe mala'ikaɓena, rewoɓe annabo enna, rewoɓe lekkona, rewoɓe yimɓe woɓɓe feerena, ɓeɓe fuu ɗum dow majjere ɓe ngoni, ɓe ngona dow diinal islamaku. Ngam diinal islamaku kanjum woni ndewa jomirawo gooto wahdahu la sharika la, o wala jillidiɗɗawo, o meɗata heɓuki jillidiɗɗawo. En ngara nder tindinoje ɗen ndaren wonna goɗɗum nder takle ko nandi e maako, ngam ma hanjum woni tawhidu ɗum. Koco en andal meɗen ngal anduɗen, ngukken ndaren wiigo wonna goɗɗum takti gondi ko bo goɗɗum e ɗum woni fuune ɗum wa'i fuune ɗum laatori fuu woodi ko nandi e jomirawo ɓangiɗo ceniɗo. Kanjum woni kuugal meɗen ko bo mbiyen gollal meɗen e nder taskaraji ɗi artoji. Nden bo taskaraji ɓawoje tokko ngarana dow ibadat, nden bo taskaraji goɗɗi feere ngarane ko darani mana mu'amalat, kadi en tokkotani ɓalal ɓawo ɓalal inchallah. Koye an tashhada an la ilaha illallah, caydoɗa wala deweteɗo sona jomirawo. Wakkatire nden so ɗum wiɓe haala ɓe ɗon fama ka dow ne ka fondi non ɓe keftirta ka, wona ɗum waɗana ɓe mana bayanuji wangaranji goɗɗi feere feere bako ɓe kefta mana nda ko ɗum foodi e haala. Ngam ma non daga nde wimo bo mana anta ashhadu an la ilaha illallah, ceydoɗa wala deweteɗo sona jomirawo, hamɓe wonɓe ɗon filitinɓe annabijo sallallahu alaihi wasallam, ɓe fu maɓɓe ɓe faami ɓe kefti ɗume woni ko ɗum foodi e dow mana an la ilaha illallah, nden bo anna muhammadan rasulullah. Yadake ɓe kefti wala goɗɗum ma wala goɗɗum ko sugli ɓe, wala goɗɗum ko ɓe famanayi ko ko ɓe keftayi.
ne ɗum woni non ɓe keɓtiri ɗum ne jomirawo wiiri ɗum ne annabijo ne malaikajo wiiri kadi nin non ɗum ɓe keɓtiri ɗum wala goɗɗo handi reweki sona jomirawo ɓagiɗo ceniɗo ngam ma non ɓe latti ɓe rewoɓe jomirawo ɓagiɗo ceniɗo ngam ma ɓe nani iga annabi daga malaikajo wari an tashhada an la ilaha illallah shahduɗa laɓɓina wala goɗɗo deteɗo sona jomirawo nden o anna muhammadan abduhu wa rasulu nden annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam bo ɗum jeyaɗo mako nulaɗo mako ngam ma non en jawtatako en daroto e dow ko larani an tashhada an la ilaha illallah shahduɗa wala deteɗo sona jomirawo taskaraji meɗen garoji yeso ɗo fu to ɗon daroto hande bo ɗo darneten so jomirawo ɓagiɗo shehiɗo muyi e taskara garoju yeso en panay yeso e ga e darnuɗe tana dariɓe taskaraji ɗin gari ha moɗon mbiyaymi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala toni on woyto taskaramji ɗi ɗo warana iga kode radio international abuja dow mita 30 iga abuja lamorde leydi nigeria e dandal amen ngal matotiral internet www.kode.net inanta channel telegram amen www.t.me/kode radio inanta radio garden